nedi l'islam e gande diine ko gotal e jabbe Sinthiane Sinthiou Garba nde wonno ɓamtare fannuji muɗum ina jaaji kadi gandal fof ina sohla hen teŋti noon e gandal diine nde wonno gandal diine gandal Allah ko ngal adi kala gande kadi ko ngal daɗɗi kala ko wiyete gandal walla ɓamtare. Fouta Sénégal ha Saloum e Guinée ina nelde toon sukaɓe muɗum gam ɓe janggoye alquranul karim eno Allah rewrete. Ngal ɗo duɗal ngal jiya toon ko barke mo fadani duuɓi nde wonno ceerno maggal o ko goto e koddaji seremɓe Sinthiane Sinthiou Garba. E minen kadi ene wuudandani ene jangguine e suba o kadi min jangguina Qur'an o saaha 10 heures ha 10h30 e so min gayni kadi min paata banggue tajwid ñawoji mbiɗen ɗoɗe ɗon ha 1 heure ha 2 heures no gasi fof so hiiri kadi 5 heures ɗon kadi ha 6 heures min puɗɗo kadi to banggue defte sharia o e logo o e nahu o e manɗigo o e bayan o e o e usul o e hisabu o e uɓudu o ɗum ne min jangguina kene wona fannuji 13 kam foof ene ɗo henna yettoɗo wodini Allah e ɗum foof kam ene ɗo henna taw jiida to banggue Qur'ana ga e ñawoji muɗum Qur'ana on kadi ene ɗo henna yettoɗo wodini Allah e kaɓirgal ngal gila le misumi mbiɗen ni ha yetti to banggue to banggue haɓat to ene ɗo henna defte 33 foof ene ɗo henna ɗe fof jowiti ko ahkamu tajwid e banggue ñawoji Qur'an e ɗum noon kadi ala fof ko ɗum faggana e ɗo kum gira so wona saabu rewrude Allah e ha diino o ha wawa foccade ha diino o wawa yarude yesso.